andari wonɗo ma jombude o moƴƴa e mo wiiɗaɗa yiɗi on andari mo moƴƴa eyyi baabe Allahu akbar hiɗa andi o ay hoore makko himo ronkani hay ko o ñaama ko o fawtano hoore makko o wawata fawtade hay fetis o hiɗa andi komin sodata jonnamo eyyi a yiɗimo ko o wakkiliɗa yo jombe ni mba barkikinno ko yeeso ma a yiiɗoma no andi ko a ɓi barkinawo tawi a faalaka domude kuddi a faalaka domude ko wi'ete leɗɗe e jaɓo o wi haldon hay fi affaire ɗum ɗon nani ko woni wiide ɗo jommete ko jiño ko fenande mo wawari sodande ay hoore mum baɗal on no wawi ƴettude ɓiɗɗo goɗɗo naada e nder galle ko on to o mari ko itta ko fawtoma si o jombima ko feetere o wonma yewtirde ɗum nani ko susi on ɗuuɗi ko hoore makko ko mi yennirtamo ɗo ko goreɓe makko fof jombi ko ɗum o ma ƴettirde wadda ɗo présenta yeeso an ɗo wiwgol ko ɓeygum ko an o faala jombude nani jiwo hino tere maɗen fof no timmitis yeeso ma ngo waɗa badum hay fus hino ɓandu ma ndun no heewi tew kono si a faalaka wawde wa escalette pellet terto fi ɗum ɗon nani si o ŋaƴannike ɗo ha mi wakkiliki a naati ɗon haray siko kuddi a domi baben ate baben anani eyi hiɗa andi mi yiɗa ko on to marɗa ko fawtoɗa ɓiɗɗo goɗɗo ko on to marɗa ko o naata baabe negoye tuundi ɓiɓɓe negoye toori laturi baben giggol anda ɗin piiji mon ɗon fof a wiɗi giggol o ko mi yewta fi ɗuma baben ko mi aron hollugol ko hoɗo mi faala dewgal sunne farilla nin mi fodda e ɓeygu fodda e ɓeygu aw babe mi yalna o piiwu goto giggol anda ɗin piiji ko lintuɗon ɗo fof mi yala e komi watto j'accepte mais hande kami won ɗo kami fewndi ɗo ko onon duwanolan fortande ɗum ɗo innugol mi fewndike ɗaɓɓanalan jonnalam mais joni so ɗaɓɓantalam mi ɗaɓɓani hoore am mi ari mi holli o ko ɗo mi yiɗi dewgal sunna e farilla goɗɗo de jombata goɗɗo hara ɓe yewtalu ɓe famonirali oya andari position o yaw gorko gandari position makko debbo gandari position on fami baben miɗo jenti ko hollugol on momi faala o mi addi wona discours addilam baben awa mi yiɗimo baabe mi wi'i noon mi wi'i lan jenti ko wonɗa ɗo ni Hey. Okay. Oo, alaga. So ating yan bilang. Madina. Jual yan bilang. Wait, baya. Timang kulilang. Kulwat, bigdan timang. Dami ko mo dilando. Konene ni kay nodilano jodel side ari be tawi di tonti makko di gayna kan be bidda wallahi tan nan ka be no duma mi anda hafsa an mi jodi makko ni andi mi ko ba di ko kan dini na makko go kay be jonno ma watto gollo da wengi wodo ina netti hakkile male ko naade ti ngolon ngara hay to busili fami kina gollo ko bigol fenande no vero on ko ta on confle mun ko ko hafsa ko no ni nyodare ko no nalanga kai na lo yoda kau kan dia fiala kabarnya. Pakai, habis dah. Ini, ni lo tahu hal itu, lo tahu tidak itu komplewan. Kau ini aduh lo fide bau, kau dia di luar ini biji demuan, kau ruan ini nak jual. Hamsa, lo di luar aduh. Sampai rumah ketuan semua orang dari dulu, dari dulu. Aku dengan anda. Ini apa yang anda pun demi. Hamsa ni Allah wallah. Allah fi Allah. Mis belum tidak. Dari hal ni mina tu cuma begini nak fe. Dan ni nak dia dan tak tahu itu gua. Dan andi beri adan terus tu dia ni. Andi nak kita takut dia tu. Ni, dan andi nyaulan surah, dan andi bui arah, andi ni surah te. Waktu gomia be kolawal be adan yal nama doga ya sibda wata wonu bay hande min da yebi hande problem wala gum an problem ma on ko dum no jamais da sura goto goma ma de na brani maka
mi inni min nafi giyagal mangal hafsa anabe ko duman no ranani andare ko nakanani fi Allah beddu be hala na biawa safa la na tanti mikal dan to safa la ko no wala tabe sibe ari ko chonchi mabbe ni be to ya ba yo fa na taw he sanfra afami ko no ngadi chonchi mabbe ni yobe hay sanfra be addan donc mi wata nyogol ko be duman nak dan to ko matre rondu ngandu watero da wala don nafi giyagal fi Allah awadan habbina nani dan habbima tanti silla si ara ni do chonchi mun be dan handi aku pali da wallendi do ko don min ko habbima yala na mas angel nak dia agar manga mi gas dan ni video sawal de la walla sawal ta na ngatta chiri kana ti ko kan tuwa gala donc nani ko minoddi mo mi feri ko bay ko mi nak gir go ma non go bay ko minoddi be ni ala materiel ko sappi be journal ma dugum kan si ko minoddi no fop andoto anda be no do yawa e bi mo ni si hetta ni taw mi no ta ko parti an ko hayde dule ma da do ta ko de bi ande ma da ni ta dule ma de min billa wala sa tele da dule ta ko apa ni ka dule e bi ti kan me tra ko fiang wadi ane a joro ta ko ane to Dona mi Jonathan ne ko tani lang ko muri de sizo ya kapat ya joro ko na sizo mi joro awa ko na di ruang ba ko na suru de bu ya ni tieta di ko don anda ta kam de kam no bino di hay de ta dai bino de la ko min tigi no de ta be joni mi hal tabi ala malan de fus Jodoh. Apa dalam darah yo dona. Sera legal. Ne bata bola. Ba pintar je. Penjara. Orang dicala. Kan lo kono nati handere gato. Ruminya saat. Safa. Kami mau dibicara. Ini mau lu teman tiga. Mereka mau ada tapi ini. Ini kubaya. La ilaha illallah. Solo. Andi anjani. Andi tali ma fiu. Ya. Anjani fiu. Min lagi dinya ko ando ko benar nerga. Dirimu. Dala. Jantung. Udah wonto. Kalau nyono tikari. Enggak ada mende beliau dah. No, boy, ari. No. Yeah. No. Jodi. Ashi dongo na yonta kwando. Gaya. No, kudum pengen. Baik mau tawa di paiku. Ani kuboni ngwan ma doa. Acan lando to gamaya. Anyani. Kami komando namanya ni nyama. Oi. Do yoni. Sabe do yoni. Saya ini itu ayah buat. Gol na gol. Watan. Si bien kuat na gol. Vaya. Kala ko bezon dama, kala ko mapa na hando. Ninkadiga ilalam mina do. Tadi kum chef entreprise di nerga. Nani? Kala ko bezon ni dama, kala ko hatun na hando. Nani? Ada di half mil. Tama punus. Kebarin mawat na nomor ko pop. Nuwat anti. Anta kebarin ma ada. Ara wian de ni hersaman luman di dakan. Ini siya lounge. Hapon na lang naman ako kuha na pas nang. Baya. No, paikin naman. Ahora no depan senang. Kalau aku maaf, kalau aku maaf pun lah.
lamɗo nani wakkilago dey waɗini fiyalla billahi ko waɗɗalan ko welanda anda wawi lan accude da andi a yiɗine mi wiyam to kama accalan ton kadi arɗa ni ndaari ko leeron boni ndaar ko leeron boni ni o Hafsa billahi da waɗa piwoy goto to welatalan hakkunde ñi Allah no ma kon haalande mi wawata ni firde parce que ɗannanne ni ɗuman ni he accirini yandi fiyalla a gayni mi landima sa gayni an a hulata hersata a sumata ɗeɗɗotako andu mi waɗi ɗabulla gandude ko mi waɗɗa andu mi waɗi mi ƴettama mi naɓa maka fof en jango mera mi tawa ɗon lunnodirde ɗon farodirde kasalon kadi na singo kere ko bodoma wonno toon a toña nata toñal andi kon non janne mar a faami ka min lan sikkude komi ɓannitirma ɗo c'est parce que ka gore jam mi ɓay mi tawi yallah waɗi ko jam fantoyaga wonda moɓa yalta fi andi epida dari yeesam fiyal a luɓude lanni hay min ɗan wawma jattude ko honno mi jattatama koppe min ɗan mari fiancé bientôt mariage amin honno mi waɗata koppe ma hala nanduno kono mi watta koppe ma honno sanjanan taw dimini volima mi inni min ɗan wawma jattude koppe lojamo an tun yoniɗa a faami ɗa andi ɗum ɗo idi law mi innima ɗum ɗon no fiɗina sabo mi fiji kon fijata ko allah waɗi mi yeɓi gorko jombolan dewgal sunne kadi kono mi yaɓatani kadi ko yaasa on boni yalti fima loja innuɗaka on no accu mi jaɓani ko tedda fiya laaron kay mi jaɓani innuɗa on no fii mi irni fiktirgol ma ka on no par ce que fus mi ala nande on no mi inni na allah akubar koye a jaabo an faami on ɗon tun yonina donc gorko janano ɗum ɗon mi harminino ɗum ɗon ko yaasi depuis an yo wonduɗon ko jelowo koma jelo kilay so okkalla kono jiggol makko ngol c'est bon ida jooɗi ɗo ida dépense gorko ɗa inna fiancé ma ka kele ma ko ɓaya ronkidi e on noon ko ɗum waɗi sika falala jettugol coupe n'est ce pas nego e baya min mi hollatama guite ɓuura alan yiyirɗe est ce que ɗa famude na faksa wallinto faksa on few wakami ɗandi kono min ñanga e ngala juutinde ala par ce que min arata ɗo laamoɗa ala est ce que ɗa famude moɓi fiyalla yalta fewne ko fotten ɗo hakkil accirni fiyalla ɗandi kono fewne ko fotten ɗo hakkil joni tami dépasse joni mi falaya moɓu yalta par ce que min arata ɗo laamoɗa ala ma famina a towna yito ma gon yoore an fiyalla goy voilà ma ɗum jippoɗa ka leydi ga fiyalla ñangay siɗa haalude addiɗo téléphone an on et puis ɗin mbuuɗi ay kon to ittuɗaɗi waɗini mi haaligoy ko kele yagal yawɗa ɗaɓɓugol yandi fiyalla yaltu fiyalla fitta batte ma on yaltu fiyalla pisma no fanni moɓi fiyalla yaltana nder gan yaltu fiyalla baya ko fotten ɗo allez vatan hors de ma vie allez sors de là ndi fiyalla waɗa ɗo famincinomo wayla lamade Masude? alhamdulillah Jam. jantu Kono ini tada? min ko loja Beje. Iyo ɗon yaalal oɗo ko lojayne oɗo faalala ɗo kas yalla no windi ɗum aray sabu ɗum non yaade déjà an kadi o andam ɓe ɗon yaala ɗum nati gore ɓe baade ala to Loja. na Hari foto. Tidak kodo yiruda. babe Dari foto. ndaari mo fota Kasi. Dari yalla han ne sabu mo. amin Ɗumen kadi ko heɓi wonde ka galle ɗo ko ma min heɓa wiya ɗo no faala wonata ɗo anina min batta hay ko heɓi wonde ɗo Naam. min wiyata min hutora kuma ara kono sago on e faale an sondu wonki anki Naam. si woni a deyagol ngal laatike hakkunde mon ko waɗa sabi allah muññuɗa wattuɗa dankoɗama a jam faaki Naam.
ay ono sagata ɓe joni on jombay tum balɗe ɗiɗi baltatinani on seedi silandima a miijitiki moƴƴa a ndaari moƴƴa enanima ko o tigi woni ɓengu kadi noon minan ɗo kala ko hakkille ummatore tawi tawa mi heɓata kon feere mum mi waɗanayo kono sago an mi ɗawni ray baya an kadi a yiwi a ndaari a tawi ko weluma ko weluma eyo ara hinuma ɗo deka seede mum andiramin jam andiramin gomba seede ka ɓe an kadi ko ya eto wakkiloɗa jam faaki moodi ma etoɗa wakkiloɗa ra wulinare ɓernde moodi ma anani kala ko maporɗa ton si moodi ma wannanimo nodda nani ne meti on ɗum waɗɗa mi gayni jangude Allah walli mi heɓal golle mais mi fuɗɗike formation suudi min ka final mi bento are mi gayni inchallah. Pas mal, du courage, je te encourage. Merci. Merci. Joni e wallindira min kadi mi ala jewde ndi kono sabu on Allah no liƴƴanimi alhamdulillah ray so tawi taguɗo on newni jaɓi alhamdulillah mi wonay sabu ha ƴettama alhamdulillah kono mi yiɗa yesinen yo babe min kasi o waɗanilan ɗum ɗon ko piyum kummi annino ko piyum kummi waɗuno ka ɓernde am wondema si ɗum ɗo laatike min kay mi waɗay tout possible weltingol mo par ce que ko muññi ko han hewti ɗo ɗum ɗon tun yonila donc si mi heɓiri ni kay sabu moƴƴo ko wallitolam fii no laatoro babe haray ko yomi jogitoro yanda wono mi yaalisa ɗo kasi wono babe makko minen minen woni poɗɗo woto nam mi ƴeekiɗo nam fami o alamo mi daranto ton ha mi hewta minna mi daranike fiyonno mi ronka o waali aɗaali allah aɗabaali ɗum no waɗi pellet pellet yiɓen edi fer golle ɗen e wallidira inchallah jaɓi fii a heɓu ko dankoroɗa inchallah jaɓi babe haray ɗum e ngaldi ko village ne nam le premier bâtiment ok hay balcon ji ɗen e waɗe balcon ji ɗen kadi non parce que ɓe aɗa ñappu gongo hannde ok aɗa ñappu gongol donc kadi ɗon ok ok onno ko vitre wat ɗon ka to mi waɗay vitre fof kadi watte vitre ok ko antivol antivol on awon ɗon waɗi ok là je comprends la dimension rembata hon yeɗɗi ko woni ɗo kon ko ɗum woni kafinal maintenant ɗon gain waɗa devis ma o famde mais j'ai besoin de bon matériel